alhamdulillah ñeeten Allah on jagdoen kawrindo ina feddetan seykhode jani min calmitima moɗon min bismima moɗon e ɗemgal ceerno meɗen ceerno Yahya Ba e ɗemgal galle Cheikh Oumar fof yamirore ummide ceerno Mouhamadoul Bachir Mountaga ha Cheikh Oumarul Fouti mo ganduɗa kañum woni amirul mu'minina hande wonande galle Cheikh Oumar min calmitima moɗon min bismima moɗon min joɗini kadi miijo ngo e gollal ngal e ñaaguima jomiraɗo subhanahu wa taala nde yajnata golle ɗe barkina jagguɓe ɗum ɓe kala ko daña hen hewde famɗude yo Allah waɗa hen barke waɗa barke to ummi to waɗa barke to fayi to sababu dillinoɓe ɗum ɓe kadi yo Allah sembin ɗumen yo Allah ɓoynoɓe ɗo yo Allah accuɓe ɗo yo Allah ɓeydoɓe cellal yo Allah ɓeydoɓe barke sogno sahaba e wallideɓe mum fof ɓe gandumi en ɓe ganda e ɓesguji ɗi fof yo Allah waɗi mabɓe barke ɓe miijima miijo moƴƴo ɓe teddini kadi moƴƴo ɓe teddini poɗɗo teddinede ceerno Yahya e duɗe muɗum e almuɓɓe muɗum e kare muɗum ewa kala teddini ɗum teddini ko julɓe fof saabu ceerno Yahya darani ko leñol julɓe fof dañani ko leñol manam aduna o fof darani ko leydi ndi fof e wadde ko moƴƴi e jangguinde almuɓɓe e neede yimɓe e wallude miskineɓe ɗum yimɓe fof no gandi ɗum wona mantudembo ko yettirde ɗum jomiraɗo subhanahu wa taala edde o naadembo yo Allah junno balle moƴƴina manam jañde yo Allah ɓeydu cellal ngal onon sababuji ɗine kadi yo Allah tindu men yo Allah fewnu min beltanima moɗon ko suuɗi e ko feeñi komin kaali e komin kalani fof jomiraɗo subhanahu wa taala ne andi ko woni e ɓerɗe amen yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah dernu dental ngal yo Allah sembin ngal yo Allah hebbin ko dañete ko yo Allah barkin ɗum yo Allah accu ɗo dillanoɓe manam leñol l'islam darantoɓe miskineɓe darantoɓe enɗam kono no sahaba en e ko nandi hen yo Allah hebbinɓe leñol e yo Allah sembinɓe yo Allah barkinɓe jahi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam eɗen calmina kadi ceerno meɗen khalifa meɗen moƴƴo men ceerno Yahya Ba tabarakallah mo ganduɗa hande eɗen titoro ɗum eɗen parnoro ɗum e nder Fuutankagal meɗen e nder ganduɗa man ha joni Pulaar meɗen kadi alhamdulillah rabbil alamin mbiruɗa joni ni ko nafoore manan mere no mbi Cheikh Oumar ni kankone ko nafoore mere te nangal hohoɓe meɗen e seereɓe men hen goto pop o liggodiri e muɗum ha donima ko ha rokkima ko ɗum taki noon ndi ɗo jonde hande kañum woni manan sababu arde men ɗo tawi eɗen gaddi ɗo manan bagage manan kultu e sokhna Adama Aissé tawi fa tabarakallahu ina ardi ɗum sokhna sahaba e dennangal fedde jokkorinde ganduɗa manne kultu Adama Aissé foof ɗum noon alhamdulillah rabbil alamin bagage o fewnama ha fewi jolnama e oto nan ɗo to ndemal galle to fof kono fonno addede fof waɗama hen ko refti hen ko noon kadi min tiddodirma andindema fedde nde e hoore muɗum ina wadde kultu Adama Aissé deftere men nde ɗo Safinatu Saada aɓe teddinirimo eɗen gandi ko muul men keso ganduɗa kam humpa kono no ɗum yaruno ni ɗum ko kamɓe fedde nde teddini ɗum ceerno Yahya Ba ɗum noon en jettiri ɗum Allah ganduɗa manan no fewi ina wondi hen noon fa tabarakallahu kadi manan ewa haalis mo ganduɗa wonno ɓe pecciri manan haalis o nde jeetati manan ujunere hen capanɗe nayyi ko yiɓe ballitoro hirde annabi sallallahu alih w sallam tako ngaari yiɓe coor ngaari ɓe ballitoro hirde annabi sallallahu alih w sallam ɗum ɗo ɗum fayi koye ngaari he ujunnaje nogas ɗe noon fayi koye chauffeur nawowo bagage o ko kañum jeeyi ujunnaje nogas keddiɗe ɗe e deftere nde ko deftere ceerno kono ujunnaje nogas ɗe ko kultu makko wutte makko kanko ceerno no yo ñantoro wutte o e inde fedde Adama kultu Adama Aissé e ɗum noon en ko ɗum tan min garnoma nan yettinde ɗum noon kadi ko hunde kadi fonde feññinede ta fayi ko moƴƴere suuɗetake ɗum to tabarakallah ɗum noon e mataw ko min totta ceerno Harouna Diop watata manan ko jokki hen assalamu aleykum wa rahmatullah min jiwon tan min beltoto no fewi saabu Allah waɗi onon goni moƴƴiɓe amen ko onon goni wasorɓe amen te min jeeyi fof min basorto on eyyi komin sukaɓe koye leydi he min goni kono minenne oɗon teddini min saabu ko tambiɗon ko min teddi e leydi he ɓesgu Fuutankoɓe ne teddi e leydi he te ala ko teddini ɗum e leydi so wona ɓesgu Cheikh Oumar ala ko teddini ɗum so wona onon jokkiɓe hen ɓe ɗum noon min duwono on no fewi yo Allah junno balɗe moƴƴi ko tambiɗon ko kadi yo Allah hisnan on
eyyi nene sahaba Diop noon ko neni amen ko bandam kadi ko adi fof ko yidde waɗi hakkude amen Allah waɗi min jeehi min jokkodir min tawi min jiidi ko joopo idi komi joopo idi Allah waɗi noon kadi o woni neniraɗo moƴƴo neɗɗo gollowo dariɗo so jannguno so renaki leydi ndi o tawa ɗum e junngo makko eyyi omo jogini ɗum himmi omo jogini ɗum haqqille eyyi ɗum noon kadi eɗen duwanoma kanko ne cellal vraiment manggal balɗe juutɗe saabu ko waɗata ko ko kanko woni moteur o dasa tan minen min dewa hen minen e sukaɓe e rewɓe ɓe wondi ɓe fof ko kanko woni moteur minen min dewi tan ko wagoŋaji ɗi tan ko hen tan min dewi ko noddi fof noon tan minen min gummoto wonno min gandi ko baraji ɓoli tan min dañata hen wonno kadi to galle ɗo Baba Aliou ko downiɗo mo kadi ko biɗomo yo yah wonno nande nde o yalti galle fof so yeehi ko koyɗe Allah koyɗe Nelaɗo koyɗe Cheikh Tidiane koyɗe Cheikh Oumar ko ɗum tan o yahata ɗum tagi minen min ceedi ko Baba Aliou wimo yah wonno nde jaltuɗa jaaɗa fof ko ɗe koyɗe tan jahata donc ɗum ne sa dañi jinnaɗo mbaɗo noon ko manore mawde ɗum noon duwono ɗon mo duwono ɗon kadi kolto Adama Aissa to kolto Adama Aissa woni ɗo omo sawnin ɗon fedde wonde o wiyata ɗum ko oasis social Nene Habibi eyyi oasis so tawi a firti ɗum e Pular ko sewnde e nder Sahara ko ɗum woni ko wiyete oasis to ndiyam satti Allah waɗa ɗon ndiyam ɗum woni oasis social kam woni jokkere enɗam tan Nene Habibi woni yummakko aren kam ɗo kam hankkadi moƴƴere tan ko ɗon tan dañete te anni makko nden fedde ko wadde feere ha centre de formation waɗe calaga taw waɗana ko ɓesgu Fouta fof ha tenki almuɓe saabu o teskima o ɓooyi wallude almuɓe kono noon ala ko heddinima hankkadi e wallude almuɓe so wona waɗande ɗum to heblora to batte mecce aduna neɗɗo ne jangga rondo saria rondo urano o tawa noon dañani meccal ko rimɗinir gurdam mum neɗɗo hande aduna ɗo tolni ɗo ceerno ne wawi waɗande yimɓe hunde fof darano rendo fof kono rendo ngo jogaki himme e wawde ruttude ceerno o kañum darde darini rendo ngo wadde ɗum yo ceerno o walle kañum walla almuɗo o walle heɓa kañumne meccal so yimɓe dawi dawa so tawi goto fof nokkiri nawi galle mum kañum ne daña nakko galle mum Allah ne waddimo e miñi ko jibina ko Bobo Dioulasso ko ɓi bammo ko kañum wono toon ɓuggaddam Cheikh Oumar to Bobo Dioulasso to wiyete ko Seydou Nour Anne ko joom mecce ko joom golle kadi ko ɗum golla Allah ne rokki ɗum mecce ne heewi kala ko faate mango ko faate menuiserie ko faate ɗum ko faate kala ko ganduɗa tan neɗɗo ne sohla ɗum e nder gurdam muɗum Allah ne rokkimo hen pinal e wawde wadde ɗum mecce ko ɗum woni yidde amen wadde centre o tawa kamɓe ɓe jaaha ɓe jangguina toon almuɓe sukaɓe men Fouta wawde dañde mecce saabu sen ƴeewi Fouta o e nder golle golleteɗe toon ɗe hayso ko mango tan ƴettuɗa kala ko watte toon ko jolfuɓe garata jang mbaɗane ɗum wadde so tawi en mbawi ɗum jawdi itteten e totte jolfuɓe totten ɓesguji men heddo toon te kamɓe ko ɗum woni peeje mabɓe ɗum woni koɓe daari safalɓe kadi ko noon goori kañumen ko faaɗa tan koye mumen enen adde mbawen heblude ɓesguji ɗi fof surtout noon almuɓe tawde kamɓe jooɗi toon ɓe mbawa kamɓe nde dañde ɗen mecce golle ɗe noon goɗɗi heddi tan ko leydi ndi wonno gouvernement ji ɗi changete koye laamu he min jiiɗi liggodade ɗum tagui ne yaaha ha ɓooya seeɗa tan kadi lamɗo goɗɗo ara duttoɗa kadi aɗa fammina on kadi hande fuɗɗo famoyde ɗum tagui guila min puɗɗi ɗum guila no wabbe joni duuɓi tati ko ɗum tan telɓini ɗum seeɗa kadi to wuuro to eɗen gandi koma leyɗele dañete laamu wiyata ko so tawi a tottama leydi yato woni dow inde fedde taw wonata e dow inde wuuro kono noon ko hunde wande avancé kadi dow fini foof ko hen tan min dawata ɗum noon min jiiɗi an o e ceerno sa heeɓi ɗum mbiya yomin yo duwono min e yidde wawde darnude ɗum ɗon e timminde ɗum ɗon kolto Adama Aissa noon o fuɗɗiri ɗum ko hoore makko kanko e ɓesgu makko wonno ko labɗo reedu o watti hen kala almudu ceerno o watti hen kala ɓesgu kala guiɗo makko pour tan baraji o dañata ɗi kanko e ɓesgu makko yimɓeɓe fof pecco hen ɗum noon komo jiiɗa ɗo ko neɗɗo kaare sira mawɗo mo Allah mawnini eɗen ñaago Allah tan nde Allah hisnantamo fof Allah junne balɗe moƴƴine battane duwono ɗon mo no fewi kanko e ɓesgu ngu fof noon assalamu aleykum wa rahmatullah mi salmini ko fof inde mum e yettode muɗum mbawa weltade ko mbaɗɗon ko ceerno Yaya so neɗɗo wanni ɗum mbaɗanɗa ko hoore ma ceerno Yaya ko faabu julɓe ko faabu miskineɓe hay hefere ɓe jultaɓe ceerno Yaya ko faabu men ɗum aɗon fof ne seedi kala ɗo yano yaadunoɓe makko garti kalti ɓeɓe tawɓe toon kadi kañumen kadi noddi kalti ɗum minen si neɗɗo wanni ceerno Yaya kominen waɗani kadi sa wanni ceerno Yaya woto fano mbaɗanɗa ko hoore ma
ceerno yaya ko ambassade Fouta ko ambassade Sénégal ko ministre des affaires étrangers hakkunde Mauritanie e Sénégal hakkunde Mauritanie e Maroc hakkunde Mauritanie hakkunde Sénégal e Maroc hakkunde Sénégal e Algérie hakkunde Sénégal e Tunisie ɗum yimɓe fof ne ceedi ɗum sa yii hannde Sénégal e Mauritanie oɗo ya garta hannde natti bonde no wawi noon ni Allah e nelaɗo e kanko ɗum waɗi ceerno Madani Mountaga Ahmadou Mountaga Cheikh Oumar wimo an ka ambassade Mauritanie no wonno ɗo nde événement gasi nde ha yimɓe kawri ambassade o ari te galle o noddimi min taw mi yiiɗa yiide cewat mbeɗa dogo o waɗi feere ha garmi o ko ambassade Mauritanie min calmodiri ambassade o wi ceerno yaya ko ambassade Mauritanie e Sénégal kanko woni ministre des affaires étrangers Sénégal e Mauritanie an gardiɗe ɗe ɗo fedde yo Allah rokka juutde balɗe e battane moƴƴe yo Allah rokka husino khawatimi e wondude timmode moƴƴere waɗanma sutur aden e lahara hormo nelaɗo Allah hormo Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif hormo khalif men ceerno men Cheikh Oumar hormo ceerno Alpha Hasimi hormo ceerno Alaji Mawa mi calmini moon mi juurima moon kadi mi ñaagani moon moƴƴere sona weltanade mawnam o ƴee kam mawnam hay gila ɗum ɗo arani kam ko korsinɗo amen tan ko jiɗɗo amen ko hocci fof koye galle o addata amin duwonoɓe noon kamɓe fof sona weltanade mbo ko waɗi ko amba waɗanno toujours kono ngol kadi min ɓuuri weltade minen min duwima hen ko min mbawi yo Allah ɓeydanmo udditanambo waɗanambo barke hokka ɓesgu makko cellal kadi hokkamo kadi yaajede ha hilifaɓe fof heeƴa hen ko yiɗi wadde koye moƴƴere mi salminima onon fof mi juurima moon kadi mi weltima kadi mami yettin ɗum inchallah ceerno yaya min jarama